Eyo baba yande hawre tellade an bonnana yimmen kala haalman koye ladde he gonɗa temi nani ka bawɗo pulaar boɗiɗ dokka kam ɗo sabu Allah yimre aduna taw ko yimre mawɗo. eyi bisimilla ala caɗele. aduna ko gooɓi jiile cukaku yawtu mongu jola na yew natami seera e jola mi mawni e jiiɗam gustima hay yadam hewdu hande dartima mi natti nande hay haalam ustima mina sellunode ñiije hande ɗakkude ɓoliri mi heddorima guitam daneje e laabde hande gumdam jaalima mi mawni mi siftori hanki cagaragalam mina yontande hanki laatinoɓe yaadibam hande mi teeli saabu ko heewi sankima e feddam mi mawni hakkude diŋiri min e yontidaɓe ɗin pijirloji hayso woni heddiɓe hande hewɓe ko yaaɓe fo wusi saabu mawngu naati mawngu muyma e ñaw huɗima kono andu so mawngu heftima tan liɓima ay ɗo ɓurno wawede ɗon aditto ronkitede ɗo ɓurno selludiyam ɗon hatujini hande safrede mi mawni mi natti wawde terɗe caltima hayyado mi natti yawde heñade mi wawa jaranmi ko taaɓe mi wonti walle ummine heble ɗowe ko ɗon jaratemi tiggu e waggidde ko noon cifortemi mo jibini kaari hande ko noon namdortemi hakkude galle ko ɗon goppetemi hay haaju mi natti joguede ko kiɗorguel tan kettotomi mi yewtittake ko cukalon jawtatami ñalloɓe fijjidde am no guiƴaraɓam ñande kon goɗɗi kala mi dañatamo ene yewtami so galle yeewi mi heddodo e hooram hoore hela hakkille udde sukaɓe mbiyami mi joƴƴani ay somo haali jiyaɓe jalla ɓe gona yiwiide o wondi tan ko sellani ay min mi rewino ɗon wadde hande ko ɗum joɓɓami mi mawni balle kam mi mawni mi yiyata lawol saka to paami ko mami ɗowe saabu ɓandam softani hay lowtogol ko mami walle mi ɓufte hono tiggu mo wumtani jiya mboɗo tuggo sawru saabu koye konam tiiɗani mi wiya mbaɗire kam seeɗa saabu juugonam cellani mi mawni tan ko geno ɗum kam yeddinani lubnoɗo so teeti law ko hani cagaragal hokkino ha timmi hay hunde hen mankani mi mawni joni mi mawni ngam leeɓi daneji dow hoore puɗi ɓandu haalaka ngam ɗaɗi e ñor ɓolli nana dari ɗum noon tan yoni nayewo hay somi jaɓani nde ka aadi tinno hoore mum tan kono tiiɗani mi mawni bawnoɗo ronkiri ɗo ɗo tolna kadi cellal weeɓani ruttade cukagu ala maadi ɓuuri ɓadade ngam ɗum woɗɗani ko gonga wona mawni maayo kono mawngu kam reftata hen ko mayde hulɓini ko ɗin goofi ɗimɓe woppano nimsam ko dewal janagal mi timminano ha juuji e ñamalo waktuji ɗi mi yoɓano ko hanno guila e cakkatago mi miijo guila mawngu arani ngam ñaw ina hersa nangude mawɗo hono am taw liɓani ƴeew no mbawnumi julde taw mi tampani hande noon hay somi yiiɗi ɓandam hattanani nimsa jolite e ala no duttortomi Allah bonni aduna nde ko juutani so mawngu ari tan ndekete a andat aduna welani ya jomam ya faabo min e mawngu amen mi huuli hande e adunam tinnoɗen duwona ɗe kam ndeysan kowoni ko ɗum yurmini la ilaha illallah